Ɓaawo ɗum ɗo fof ko waɗani ɗum ɗo, mo wawno en fof tagude en e loopal. Kono yedduɓe ɓen innayno Allah maraa no waawino tagirde sinaa ɗum ɗo. So o wanno en fof kadi e yiite, ɗum noon kadi wowleteno. Ko ɗum bani Aadama ɓurɗo maapaade on e hoore o aduna, ko on haɓɓitiiɗo daɗay kundule bani Aadama. On no sonji. Haɓɓitiiɗo daɗay wowleede, haray on hino maapi. Allah o daɗaari. Annabaaɓe ɓen daɗaari. Malaykaaɓe ɓen daɗaari. Ko honno bani Aadama daɗirta? Bani Aadama tagaaɗo e loopal, iwɗo e toɓɓere maniyu, suusi udditugol hunduko muɗum inna Allah ko o guddo. O inna, ɓe inni Allah, juuɗe Allah ɗen yadullahi ko maghlula, o juuɗe Allah ɗen ko kolmbaaɗe. Tagaaɗo e toɓɓere maniyu, suusi fewtugol Allah, o inna Allah tigi tigi on o taguno kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen fow e nder balɗe jeego. Wo ɓay o ronki, o inni o fowti non ñande jeeɗiɗi on. Allah taguɗo ko tagaa ko fow tagi bani Aadama ɓurɗo lowde. Fewndo mo bee meɗen no maapodi e lakkere. Si jaangol aroy ɗo kay hara mo bee men no rondi kadi. O bani Aadama ɗo suusi fewtugol Allah subhanahu wa ta'ala, o inni Allah tigi tigi on ko o guddo. Si Allah daɗaari ko enen daɗata. O suusi malaykaaɓe ɓen, ɓe inni wo malaykaaɓe ɓen wo ko banatullah, wo ko ɓiɓɓe Allah, wo ko rewɓe kadi. Ɓee ɗo daɗaari. Annabaaɓe ɓen hikkinaa ɗon, ɓe inna woɓɓe ko ɓe yimooɓe, woɓɓe ko mbileeɓe, woɓɓe ko ndureeɓe. Ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngol, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe daɗaari. Ɓe inni mo ko majnun, wo ko o feetuɗo. Si tawi ɓee ɗo fof ɓe daɗaari, ko an sikki haray daɗay? Kalla. Piiji tati hino ton, la najata min thalathati ashya. Mahma hawalta, wa mahma dabbarta, wa mahma indaka min al quwwa, la tanju min thalathati ashya. Awwalan, la najata min al maut. Goɗɗo ƴoƴataa haa o daɗa mayde ka. O laamotaako haa o daɗa mayde. O heɓataa jawdi kadi haa o daɗa mayde. O heɓataa ganndal kadi haa o daɗa mayde. Hay so a etaaki. La najata min al maut. Ɗiɗi on, la rahata fi dunya. Fowtaare, ɗum alaa e hoore waɗuno. Wa laqad khalaqna al insana fi kabad. Men tagi bani Aadama on e honno? E wikku wakku, e sonja. Kun ɗo kun iwa hannde, heɓana kun ɗo solution, janngo gokkun goo kadi memmino. La rahata fi dunya. Tati on, athalis, la salamata min kalamin nas. Tammun ɗum, a daɗataa, a hisataa e kundule yimɓe ɓen. Hiɗen anndi qissa mawɗo on ka babu. Mawɗo on ɓay hewtii ka o feƴƴinta, o ƴetti ɓiɗɗo makko on, o inni, "Ari may mi holla ma ko wiyetee bani Aadama." Ɓe yalti, mawɗo on e paykun kun, ɓe waɗɗii babun kun. Ɓe yehi haa ɓe fottoyi e woɓɓe, ɓe inni, "E kono ɓe yurmataake honno? Ndaaree mawɗo o paykun kun o e hoore kun babu." Mawɗo on fewti ɓiɗɗo makko, inni, "O nani?" O inni, "Hii." O inni, "Awa may." Mawɗo on tippi, lutti paykun kun tun ka hoore babu. Ɓe yehi haa ɓe fottoyi e woɓɓe. Ɓe inni, "E kono mawɗo huɗaaɗo waɗii ɗo. Kun paykun ɗo ko huɗaa kun ni." Kanko o wakkili ƴawgol hara ko ben makko seppata. Mawɗo on inni, "A nani?" O inni, "Hii." Mawɗo on inni, "Jooni an tippo." Paykun kun tippi, mawɗo on ƴawi. Ɓe fottoyi e woɓɓe goo. Ɓen inni, "E kono o mawɗo yurmataake. Ndaaru kanko mo hoore babu, paykun kun ɗum no seppa e ngee naange." Woni jelu, woni tati. Mawɗo on inni, "O." Ɓe yehi haa mawɗo on wo paykun kun wo fof ɓe tippi, tawi ɓe hannde kay ɓe pooɗude babun kun. Ɓe fottoyi e woɓɓe goo inni, "He kono huɗaaɓe waɗii ɗo." Hari goɗɗo e maɓɓe waɗɗo. Ndaaree ɓe ɗiɗo non ɓe ƴawi, ɓe daɗaari, ɓe innaa ɓe yurmataake. Paykun kun tun ƴawi, kun innaa ko kun huɗaa kun, hikun ƴawi ben makko no seppude. Mawɗo on tun ƴawi, ɓe inni, "E mawɗo on yurmataake, himo ƴawi kanko tun ɓiɗɗo on no seppude." Yehi haa ɓe ɗiɗo non ɓe tippi, ɓe innaa kadi ko ɓe huɗaaɓe, tigi tigi hanno goɗɗo e maɓɓe ƴawa. Kono ɓe gerata hannde ka. No etonɗaa wo, no etataa, a daɗataa. Wata yango fii ko a gaynataa fii mum, ronkaa yangaade fii ko gaynataa kon fii mum. Ta fii bani Aadama yange, yo fii diina Alla kan yange. Yawmal qiyama, maza sanus'alu? Maza qaddamta li dinillah? Maza qaddamta lil Islam? Ishta 20 sana, 30 sana, 40 sana. Maza qaddamta? Maza tarakta wara'aka li hadha ad-din al-hanif? Unzur Imam al-Bukhari, rahmatullahi alayh. Sanatakallamu anil imam ila an taquma as-sa'a. Allah ko landoyto ma ko honɗum accanɗa ka diina an kadi. A ari Portugal ɗo, a waɗi ɗo duuɓi 30. Ko batte honɗum ñande iwɗa ɗo wo hara fii mum wolde haa ñande yawmal qiyama? Ko ɗum ma hanɗa mantade. Ko ɗum hanɗa etade. Na ko yangiɗa ɗo haa heɓuɗa suudu ka meɗen. Yimɓe woloyta fii ɗum, ko fii ma waɗanɗa. Na ko suuduɗa otooje naɓuɗa, na ɗum wowloyte. Ene ka leydi ɗo, a arino ɗo l'islamu ala ɗo. Ko honɗum yangiɗa haa battini ɗo, tawata ɗum ɗo luttana e diina ka, luttana l'islamu? Ko ɗum Allah landitoyto ma. Yaqulu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Lan tazula qadama abdin yawma al-qiyama hatta yus'ala an arba. An shababihi, wa an umrihi, wa an ilmihi, wa an malihi." Allah landoyto ma fii ngurndan maɗa fof, gonto ɗa yeebi. Mi waɗi duuɓi 30 Portugal. Ye, ɗa haani hara golli goɗɗum. No gasa haɓi village buy ka meɗen, Lambanji darnama, Kamele darnama, Sonfoniya darnama, Koza to darnama, nokkel ɗi fof darnama. Ko honɗum non darnanɗa kadi Allah kadi ɗo, ɓay ko ɗo. Juulirde wootere waɗaande e nder Portugal ɗo, wa bi Rabbil Kaaba, hine mari baraaji e moƴƴere ka Allah ɓuri darnaande e nder Makkatul Mukarrama. Wona gooto. Innugol non darnugol juulirde ɗo, na innugol ko ɓe juulirde sifande Saudi nde, la. Man bana lillahi masjidan, ala sighati nakira. Masjidan, hay ko tosoku. An kadi inna kun ɗo fodde miɗo wuuri, kun wuuray. Mi etoto kadi hara hay ñande mi maayi kun luttay. Lanni, a heɓi ka tawoya joomi ma. Kono ñande darnoy ma yeeso makko, ini ene, mi naɓeno mission ka aduna. En ɗo fof kala lanndaaɗo ko itti men ka meɗen addi en ɗo ko fii ɗaɓɓugol mbuuɗi. Jooni noon ko itti en ka Allah addi en ɗo ko fii yen rewu mo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mi tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin sina fii yo ɓe rewa. A rewii mo noon? Hii, honno? Addi dalil. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Addi dalil o. A heɓuno ɗo mbuuɗi buy, ko jelu selnuɗaa ɗon naɓuɗaa fii ka juulirde. A heɓuno waqtu buy, ko jelu selnuɗaa ɗon janngoyɗaa ma jannoyɗaa ma waajiɗaa. Allah okkeno feere, hakkille yaajuɗe, ko honɗum fewjunoɗaa ko julɓe ɓen nafitorta? Allah lannditoyto ma ɗum. O lannditoyo ma ganndal ma ngal, ngal heɓuɗaa ngal, ko honno ngal? Si tawi ngal moƴƴaari, a tawete e huɓɓitiroyteeɓe ɓe yiite ɓe yawmal qiyama. Awwalu man tusa'aru bihi nnaru yawmal qiyama, al alim, summa al ghani, summa al mujahid. Ko ɓee ɗoo tato huɓɓitiroytee yiite nge. Ganndo on, marɗo on, e waɗɗo jihaadi on. Fii honno na fii Allah waɗirano. Yo non a heɓi ganndal ngal ɗoo jooni. A yawno wonɗaa koyen hunɗaa ɗum, suuɗiɗaa, wiiɗaa ɗi sonjaaji, a yahataa ton. Ka a ƴettuno yeru ko Allah okkor ma kon sennditanɗaa jiyaaɓe Allah ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, kala mo Allah okkori ganndal, o ƴetti o mari ngal, Allah ƴettoyay ngal, waɗoya ngal logome, lagambal. Ko ngal o kolmbiroyte, o suƴƴitoroy ka nder yiite jahannama. Yo non a jaɓaali jooɗode tageefo Allah ngo. O anndi jawdi ndin e ganndal ngal ko ɗon serti. Sa heɓi ganndal, ko ganndal ngal garda e ma, hiwa ma. Amma sa heɓi jawdi ndin, ko an hiwata ndi, hiɗa huli tun wata ɓe bonnu, ɓe naata, ɓe wujja. Amma non ganndal ngal, si a heɓi ngal, ka yarɗa o, haray ngal hiwu ma. A waɗay ni tun, ina ɗa anndi Allah inno no harmi, ndaarataake. A wedditoto tun, jawdi yalɗa ina he, kono non anndi sa memi ɗum ɗo no harmi, no harmi. Ɗa wondi e police on hannde kadi. Ganndal ngal kadi, kono jonnirɗaa ngal won ngal ɓeydora. No jonnirɗaa won ngal ɓeydore. Jawdi ndin kadi, so tawi ko fii Allah waɗirɗaa nde ɓeydoto. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Kala ko dépense ɗo. Jooni non Allah lanndoyo ma wa an umrihi, ngurndan maaɗa on fop. Pellet e lannditoyde ko honɗum e honɗum feƴƴinɗen Portugal ɗo. O waɗi woɓɓe ɓe neeɓii ɗo goy. On tan ila wonɗaa ɗo fof Allah lannditoroyto ma ñallal, ñallal, leere hun, leere hun, miniti hun, miniti hun, ko honɗum gollannoɗaa diina Allah kan. Wallahi summa wallahi, gooto e meɗen maayataa ɗo Allah lanndo mo ka gabru makko hanno darna suudu. Ɗen lannde alaa ton. Ko honɗum hanno sooda otowal? Ɗen lannde alaa ton. Lannde ɗen joyi fof ka nder kabru, on tawa yowdira e ngurndan, ko wonɗen mayde fii muɗum kon. Ko man rabbuka? Ko hombo woni joomi ma? Hiɗa anndi ko hombo woni joomi ma? Allah no addi suratuuji 114, hunjaaki e gooto sellungo. Himo mari juzu 30, 30 ajza. Kam hafista minha? Ko jelu hunjiɗa? Juzu 30 Qur'an. Si innanooma ɗo jooni Portugal ɗo, kala arɗo ɗo hunji Qur'aana on fof ɓe jonnay mo kaydi. Aray fof en hunjinoke. Wa bi rabbil Kaaba en hunjototo. En hunjorta fii Allah, kono en hunjora fii en heɓu kaydi. Jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, o karamokooɓe ɓe yi'oton fop no nanti innde hannde no lolli. On yi'ata hay gooto waɗɗo ngurndan mum janngugol duuɓi 30. On yi'ata waɗɗo. Goɗɗo yahay ɗo janngoya duuɓi 6, duuɓi 10, ina, "Kaari woni maayo, kaari woni bahar." An non, on ɗon ko e nder duuɓi 10, tigi tigi on heɓi ko yarna yimɓe ɓen. An non duuɓi 30 han jooni ɗa ɗaɓɓude mbuuɗi, a heɓaari ko okkora yimɓe ɓen. Paykun iwkun ka men hannde ari ma ɗo, taw ma ɗo a duuɓi 30, hay ɗa faala mbuuɗi ɗin ɓuri mo. A faala mbuuɗi ɗin, haray ɓuri mo. Jooni non e nder on duuɓi 30, hara ko janngugol wonnoɗaa, haray heɓaari hay juzu gooto hunjaaɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo goɗɗo ar wona e leydi. Allah newina ma no wuurira, o newinana ma kaydi, o jonna ma sécurité e hoolaare e cellal. Wuuraa ɗon duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20. A heɓaari juzuwaaji 10 hunjaaɗi. Kalkilani hoore ma, ñande ɓe ƴewtu ma ka qaburu ma, ɓe wallinoy ma. Hiɓe ombitude ma huccita yaha, malaykaaɓe no arde immo. Hewtaani ka waalɗaa taw. Ko hombo woni joomi ma? Inna Allah, Allahu Rabbi. Ko Allah woni joomi am. Ko jel hunjiɗaa ka Qur'an? La adri, mi annda. Si ƴettaama juzu amma on pet, ya firu mo o laaɓa, wallahi a waawata. Ine ko wakkili ɓen, ko mokobaaɓe leydi ɓen ni. Iya, etto wona mokoba fii yawmal qiyama, ñande surrooɓe arti. Si tawi Allah tippini e ma wiya Qur'anan, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan. Ɓen jettipine ko janngeteende, ko Qur'an wiyetee, ko Qur'an, na ko mare. Si tawi noon a woni nokku duuɓi 20, tawi pellet a waata firude juzu timmuɗo, a hunjaaki juzu timmuɗo, an tigi sa darike yeeso joomum ma hara hiɗa hersi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakile, "Wa in minkum illa sayukallimuhu rabbu." Wo alaa hay gooto e mooɗon sina o yewtidoya e joomi makko. "Wa laysa baynahu wa baynahu turjuman." Hara interprète kadi nantinoowo hay huunde alaa. O woolay jaaboɗaa. Si malaykaaɓe ɗon inni, "Man rabbuka?" Ko hombo woni joomi ma? Qur'aana on ko jelu marɗa? Wallahi mi annda. Firo ngon ko jelu? Mi annda. Usulul fiqhu mi annda. Tafsiru mi annda. Hadis mi annda. Hay huunde mi annda. Ene ko ɗum waɗno ma e aduna. Ƴetten ngal misal ɗo, si goɗɗo ari woni ɗo Erop duuɓi 30, o tippoyo ka meɗen Lagine, ma leydi ka o tipporoyo hannde kadi o hooti. Tawata hay cuurum huɗo o maraaka o naata. Hakkunde meɗen e Allah, on tigi ugginoto yeeso wonɓe toon ɓen ka o wonino ugginotaako. Ko ɓeyda nafa alaa ko nabbuno ma. Si tawi mawɓe ɓe maakay, ƴawɗo e mo ƴawaari foti haynagol ko woɗɗi, nafa ko e ƴawani. An a ari Erop, a woni duuɓi 30, a nattaari hay e huunde, a darnaari hay e huunde. Tippoyeɗaa toon hara kamɓe yoɓanay ma transport, ko fiyonnu aduna ma Erop. A ari ley, a ari aduna, a wuri duuɓi 30, a anndaa hay huunde e diina ma. Ka ko ni dolokaaji laɓay ɗo sikkete woni diina. Hannde gongo surriɗaa e basen, hay e gooto. Hay e gooto. Ko ɓe artuma lande, "Man rabbuka?" Ko hombo woni joomi ma? Landal ɗiɗaɓal ngal, "Man nabiyyuk?" Ko hombo woni annabaajo ma on? No gasa sen soki jooni ngal baafa ka juulirde ɗo jooni. En inni ɗo mo bee wowlay ɗo maama sorooɓe Nelaaɗo njowo si yalta ɗo. Buy amen ko ɗo juulata geeƴe. Kono sen inni ɗo jooni buy e meɗen ɗo kadi, yo wowlu équipe Real on fewndo ɗo. Jongande ma 2010 haa fewndi ɗo, ɓe wowlay fof joueur ɓe soodaaɓe e sanzaaɓe fof fewndo ɗo, sakkitaaɗo soodeede on haray ko hombo? Ko Kylian Mbappé. Haray fof hino hunjaa ɗum ɗon. A waawi hunjaade ɗum ɗon maandito, kono a waawataa hunjaade fii ko tagiraɗaa ko. Ɗum ɗon fof a accay ɗo yaha. Ndaare bani Aadama no ardata e aduna, ndaaron kan no hootirta. O aray hay e huunde alaa e makko. Hara ɓanndu makko ndun ɗo fof, ko so hewtii aduna ɓe ƴetta dane mum ɓe raapa mo, fii buumugol awra makko on. Nde mo hoota kadi ɓe ɓoora mo haa ɓe laaɓa pos, ɓe ƴetta dane mum kadi ɓe raapa mo kadi fii no yaara ka laakara kadi. Ɗum ko holli hay jawdi ndi yangayɗaa ndi ɓe faalaaka bonnude ndi e ma. Porto ɓe tan ko il s'en fout de toi. Haaju maɓɓe alaa e ma. Fii honɗum hay kun basan, dane mum ɗon, ko fii tun wata surrooɓe ma lootooɓe yi'u awra ma on. Sinaa ɗum hara hay kun a hannda. Annditaa noon cuuɗi ko waɗɗaa, otooje ko sooduɗaa, jawle ko marɗaa e banqueji. Hara no inneede fii sabilillahi, fii juulirde, hiɗa mari ɗum no fof ina ɗum satti. Huunde satta. Hiɗa mari. Hiɗa mari, kono a sali waɗugol. Man rabbuka a annda. Man nabiyyuka, ko hombo woni annabaajo ma on? A yiyay ɗo julɗo, jogiiɗo duuɓi 30, duuɓi 40. O anndaa innde Nelaaɗo timmunde. O anndaa yumma Nelaaɗo ko honno maaketee. O anndaa baaba Nelaaɗo ko honno maaketee. O anndaa Nelaaɗo ko ɓiɓɓe njelo joginoo, worɓe njelo, rewɓe njelo. O anndaa Nelaaɗo ko honto ɓe daña, ko hitaande honde ɓe daña, ko e leydi honde ɓe daña. Mo faalaa tun nationalité européen, kono o anndaa nationalité annabaajo makko on. Subhanallah. Ko ɗum addu ma e aduna. Huunde nafaari. Hay e huunde nafaari. Jooni non ko ɗum ɗo ɓe lanndoto ma. Man rabbuka, man nabiyuka. Ɓee ɗo ɓe ara ma diinuka. Ko non diina ma kan. L'islam, ha min ko mi julɗo. Kaka konngol ɗo tun laa. Al iman ko i'tiqadun bil qalb. Ko fiɓugol ka ɓernde ga. Wa nutqun bil lisan. E wowlirgol kay ɗenngal ngal. Wa amalun bil jawarih. E gollira non hannde kadi tere ɗen. Sa fiɓii ga, wowla, min ko mi julɗo. Ɓaawo a fiɓude wowla, gollitira kadi yimɓe ɓen hine hiya, hiɗa juula, hiɗa hoora, hiɗa hajja, hiɗa zakka. Ɗo, haray a holli ko a julɗo. Jooni non ko honno waɗirta ɗum non a jannga? Ko ɓe wi'i ko a'rifuni qabla an ta'buduni. Anndee lan ko adii on rewde lan. Fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun? So on anndaa lan, ko honno waawton lan rewirde? Ko mustahil. Arabu ɓe wi'ay faqidu shay'i la yu'ti. Neɗɗo si a maraa huunde, ko ma pariɗaa ɓee ɗo wonooɓe ma kay, mo maraa ko ko yurmi waawi. Ɓe inna kadi ko addu sukki o alaa foole. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, anndee ko addi en e hoore o aduna, naa fii darnugol cuuɗi, wallahi. Wonaa fii soodugol otooje, wallahi. Naa heɓugol parcelle ji, naa ɗum addi en e hoore o aduna. Hino moƴƴi non, kono principal ko addi en e o aduna ɗo kon, ko fii yo rew mo. Sa ƴettii non hoore ma, a foppu ma, a kurkanike Allah, a kurkanike diina Allah kan, a yanganike diina kan, a yanganike julɓe ɓen, Allah wurtay kala ko o tagi kon foppu teddina ma, kurkano ma. Si a salike ɗum ɗon kurkanaade Allah, kurkanoo diina Allah kan e julɓe ɓen, Allah wurtay ko o tagi kon fof kurka ma. A yiyay woɓɓe ila ɓe fuɗɗi haa jooni hiɓe kurkaade hay huunde ɓe ronku yiide yeeso e ɓaawo. Ɓe yanganaaki ko haanaa yanganeede kon, ɓe yanganike ko haananooka yanganeede kon. Jooni non ko haanaano ɓe yangude yangiiɓe, ɓay ɓe yanganaaki ko haanaa yanganeede kon. Yo Allah dandu en e yangaade meere. Asalis, ɓe inna ñon jooni kadi ma kitaabuk. Ko ɗum deftere ma nde? Ko Qur'an. Jooni non Qur'an non suuratuuji 100. A anndaa toon hay 10, hay 20 ɓooruɗi selluɗi. A waawataa feƴƴude ngol heɓa suuratol gootol ngol juulnirɗaa julɓe Allah ɓen hara ngol selli. Sa innaama yaa feƴƴu ɗo hara hiɗa diwna, hiɗa maapi. Fii honno? A ƴettay ɗo si leetere addaama ɗo jooni hara ko e chinois o winndanama. Hara ko e chinois leetere on o winndanama. Wallahi summa wallahi, haray wawɗo mo janngude on, ka o woni o e nder leydi Portugal ɗo. A yahay haa tawoya mo humpitee lan ko woni e nder o leetere. Kono Allah winndaniima leetere. Taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele, o winndan ma leetere ɗo. Kono tawata humpaaka ko woni e nder o leetere o, parce que a janngataa mo. Mokobaa yo wonu yontere timmunde janngaari Qur'an. Mokobaa yo wonu lewru timmunde janngaari Qur'an. Usbu'un kamil, aw shahr kamil, aw sana kamila, tadda'i annaka muslim wa lam taqra wala aya, wala safha, wala juz'a wahida min al-Qur'an al-Karim. Fa kayfa taqulu annaka muslim? Hono innirtaa ko a julɗo? Kala faalaaɗo, man arada an yukallimahu Allah falyaqra al-Qur'an. Wa man arada an yukallima Allah falyadkhul fi salah. Kala faalaaɗo nanugol Allah, Allah himo wowlude, hara ɗa jentaade. Ni, ni non jentii lam. Ko ɓuri moƴƴude ko jentaa kon fof ko si tawi ko Allah woni e daalude. Si ɗa faalaa non jentaade ko Allah woni e daalude kon, ko a janngu Qur'an. Si ɗa faalaa kadi yo Allah jento ma, hara wowlaa o jento ma, wo ko ya naatu ka julde. Fodde hiɗa juulude, anndu Allah subhanahu wa ta'ala himo jenti ma. Sa inni Allahu akbar, Allah ko mawɗo. Allah ina masha Allah, hara himo yeeso ma ɗo. Mo ndaarde ko honɗum wonɗa waɗde. Ko janngata ko alhamdulillah, mi yetti Allah rabbil alamina, jeyɗo tageefo, jeyɗo on mo l'univers on fof. Arrahmanir rahim, yurminayɗo julɗo o keefeero e hoore o aduna. Kono ko mo yurmeende mum hertani julɓe ɓe tun yawmal qiyama. Mantuɗaa mo kay maliki yawmiddin, ma ɗum maliki yawmiddin, lanɗo ñalaande njoddi diinaaji. Ɗum no wela Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi noon a alaa julde, bonɗum watta. Si mokobaa woni tawi hay Fatiha makko sella, haray ɗum ɗo hino hulɓini musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray hino hulɓini. Jooni noon ko ɗum ɗo lanndeteɗaa ka qabru. Ɓe lanndaaki ɗo fii suudu ma ndun Kaabele, ma suudu ma ndun Lambanji, ma suudu ma ndun Fuuta, Labe, ma Pita, ma Mamu, ma Dalaba. Ɓe lanndaaki fii ɗum. Ɗum a accii ka. Ko haa hannde ko mbo tumba ɗo e keesuwi natta ka meɗen o Lagine ɓe rewnoyi mo ka suudu makko. Hay gooto waɗaari. Waɗaari, waɗataa, saataaki waɗude. Ila yawmil qiyama. Ko imma ɓe no wattine mo ɗo heña tigi tigi o fure o newi ara ɓe hawƴi seedugol e ma mo ɓe yaka golle mum. Ma ɗum sa hewtoyi lagide tun tawa oto ngal ɓe darni ngal ɗon ambulance o ɓe ƴetta ma ɗon ka falla yo ɓe waɗ, yo ɓe ubbiro, yo ɓe ubba ma ɓe yimmo ɓe arta. E ari mi nattuno fure o mi newo yaari parce que golleji ɗi no woodi. Tant pis pour toi. Ko an andi no gerata hannde kadi. Lanni. Et la vie continue. Ɗum hatta yimɓe ɓe ñaama yara o ɗaano kadi. Hatta, wallahi ko ami perdi. Si tawi noon a dogiiɗo, Allah, a yangi hoore ma, fii ko tawata ala na wonana. A tawoyay ɗum ka gabru ma, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sahaabaajo gooto, afwan, Imaamul Bukhari, o iwi leydi Irak, o seppi haa leydi Égypte, lewru timmundu tis, lewru, fii janngoygol hadis gooto. Min al Iraq ila Misr, liyata'allama hadisan wahidan min ahadisi Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Balad ila balad, leydi e leydi. Enen noon ɗo goɗɗo ɗo, ceernooɓe ɓen hiɓe ɗo, ñande ɓe samedi dimanche. Ɓay ko ɗum ɗon hettotoɗen. Hara hiɓe mari ɗo ɓe fiinay, hiɓe wakkili ɗum ɗon. Jazahumullahu khairan. An ya accito ɗon ara ɗon leere gooto hettoɗa ɗon heɓa aya gooto Qur'an. Ñande ɓe sino sintude, ñande go hara heɓi ko yara. Matarun, matarun, hatta takunu baharan. Ko cintun, cintun moɓondirta ha ñande go tawa woni maayo. Ko ñore, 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 ñere hebbinta maayo. Mawɓe ɓen ko ɗum makata. Ko yewtere molanande won. Ñore, ñore hebbinta maayo. Kono hay ɗum a wakkilaaki. Accee mi jonna on misal. Fi sana indana 360 yawm. 360 jours. Balɗe 360. Akhil karim. Nifrid kulla yawmin tata'allamu satran wahidan. Ligne gooto pet e Qur'an. Ñande ɓe a hunjoto mo wawa mo firugo. E nder hitaande fi sana indaka 360 satr. Bindi 360. Mi aray ka Cheikh en ɗo, Cheikh Baylo ɗo, mi taw fina bindi ɗiɗi few, ko bindol gootol mi faala. Kono bi isnillahi ngol mankata. E nder hitaande a heɓi bindi 360. E nder duuɓi ɗiɗi a heɓi jelu bindi 720. Duuɓi ɗiɗi. E nder duuɓi tati, e nder duuɓi nayi, e nder duuɓi nayi, duuɓi 10, ɗi waɗɗa ɗo ɗin, Qur'aana o timmi, kaw timmaari. Wallahi haray o timmi. Si ko deftere ƴettuɗa, Riyadu Salihin, wonɗa e fiinaade, ma Matnu Din, ma ɗum Al Usulu Salasa, ko ɓuri fande, ma Bukhiyya. Deftere nde ƴettuɗa, Minhajul Muslim, hara a anndi diina ma, hara koko laaɓi, ko selli. Hara hay huunde bonnata programme. Hay huunde. Bindol gootol, goɗɗo ko o lo'i o, o honduto bindol e njiya ñalla. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ta ɓeydu hay huunde. Jogo ɗo. Alhamdulillahi, denndaangal yettooje ɗe woodani Allah Rabbil Alamin, jeeɗo winndere. Hoota, ina Cheikh ton ɓeydana hay huunde sakko mi yeggita. Yaha yima ngol ɗon haa janngo kadi e juma. Ara wattanama ɗon Arrahmanir Rahim. C'est-à-dire Fatiha on fof ko e jeeɗiɗi a janngay mo e nder yontere. Ɗum fanɗa. O anndi Allah, o innoyta ko hanno timmina Qur'an on. Ko lannoyta ko honɗum hanno janngama. Ɗon problème. Na de ɓe gaynamo. Woodi sahaabaajo gooto, sahaabiyyu min ashaabi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ta'allama suratul Baqara sab'a sanawat. Duuɓi jeeɗiɗi, 7 ans. Sahaabaajo gooto janngude suratul gooto, suratul Baqara. Duuɓi jeeɗiɗi. Ndaaree ɗum. Ɓe hawjaani. Kono e nder ɗum duuɓi jeeɗiɗi tawi o waawi ngol, o hunjike ngol, o anndi ñaawooje maggol, o gollidiri fof. Ñande o gayno ɗum, o weltani Allah subhanahu wa ta'ala, o hirsi ngelooba o jooɗi. An kan ɗo e nder duuɓi jeeɗiɗi ɗum, sa ƴettino ɗum, wallahi hara a gayno musiɓɓe. Wattanen hakkil. Wa ba'da zalika, ayyuha sada, annabi sallallahu alayhi wa sallam zata yawmin kana jalisan ma ashabi. Fa bada'a bi Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Fa qala, "Ya Aba Bakr, maza tuhibbu min ad-dunya?" Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe toɗodi e sahaabaaɓe ɓen. Tawi Abu Bakr no ɗon, Sayyidina Umar no ɗon, Sayyidina Usman e Ali. Sahaabaaɓe buy, ɓe fuɗɗori Sayyidina Abu Bakr. Ɓe inni, "Yeeto lan, ko honɗum yiɗuɗaa e aduna?" Mi faala yewtere nden, nanen ko sahaabaaɓe yiɗnoo kon e aduna, ndaaren ko ɓe yiɗunoo kon, enen kadi so tawi ko ɗum woni ko yiɗuɗen. Sayyidina Abubakar ɓe maaki, "Miɗo yiɗi honɗum? Aljulusu bayna yadayk." Miɗo yiɗi argol tun jooɗo yeeso ma. Wo ɗiɗi on, wan nazaru ilayk, mi uddita ɗe gite am mi ndaara ma. Tati on, wa infaqu mali alayk. Subhanallah. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ko kanko ɓuri moƴƴude, ko khayru khalqillahi ba'dal anbiya'i war rusul. Si annabaaɓe ɓen fof feƴƴi, nelaaɓe ɓen fof feƴƴi, ko ɓuri moƴƴude ko wiyetee Abu Bakr ni Siddiq. Oɗo o lanndaa ko honɗum o yiɗi e hoore o aduna. O inni min ko piiji tati pet mi yiɗi. Nanay dey, miɗo yiɗi argol jooɗoda e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jooɗodagol e ganndo ko neema. Jooɗodagol e ganndo no wayi wa jooɗodagol e yeeyoowo parfum. Ko imma a soodi e juuɗe makko, a urnitike, ko imma himo udditunoo gokko mo o okkoriima, ko imma barngol ko iwata ton kon a heɓi, kono a perdata. Allah no yiltira lette ko lettaynoo leydi fof sabu ganndo gooto. Subhanallah. Oɗo noon ko o inni mo yiɗi argol jooɗoo takko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Parce que himo felliti, fodde himo jooɗii ɗon haray koye moƴƴere o woni. Nelaaɗo ko yamirta mo ko accu e waɗu. Na jooɗagol ɓaawo Facebook, ma jooɗagol e kafewal ɗo, ma miɗo yaara mi jooɗoo ka place ɗo fii perdingol tan. Sa yahay toon ko naɓay maara ko fii tasagol. Li ibra, yi'a no woɓɓe wuuriri tawa an Allah yaltinii ma e ɗum ɗo. Waajitoɗaa. Yi'a rewɓe no ɓoori, tawa wallahi Allah dandii ma ɗum ɗo, dandii ɓiɓɓe ma. Yetta Allah. Oɗo noon, won mo yiɗi jooɗodagol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Al julusu bayna yadayk. Mo bee meɗen yo calcule e nder yontere ko laabi jelu jooɗodata e ganndo. Ndaara ɗon hoore ma. Wo ɗiɗi on, wan nazaru ilayk. Ndaarugol o ganndo, ɗum ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Jooɗo ndaara ɓe. Ɗum ko neema. Tati, wa infaqu mali alayk. E ƴettugol jawdi ko mi fof ko mi dépensa fii ma. Miɗo anndi si mi jonnii ma jawdi ndin, hay huunde no a dokku a dépensata ndi, sina fii Allah, fii diina Allah kam. Ko ɗum si ñande innanoo Ghazwatu Tabuk, mo bee yo addoy, Nelaaɗo sallam maaki, kala dépense ɗo fii o gere ɗo, falahul janna. O maraa joddi hay huunde si wonaa aljanna. Ñande ɓe maakuno ɗum, Sayyidina Umar inni, hannde gooto ɓurataa lan. Ɓe mi ƴettoyi jawdi maɓɓe ndin, ɓe fecci e feccere, ɓe addi. Ɓe jooɗi. Ɓe ndaari, ɓe tawi ɓe tawi ɗon ɓen fof walaa ɓurɗo ɓe. Kono tawi hiɓe sikkiti han jooni taw, parce que Sayyidina Abubakar araani. So nani worɓe ɓen, rijalun sadaqu ma ahadullah alayh. O nani rijal tigi, o wiyetee ɓiɗɗo gorko, ko ɓen. Sayyidina Abubakar o aroyi, tawi himo rondi ɓeynguure makko nden fop. O mooɓi fop, o addi, o joɗɗini. O inni, Nelaaɗo ayni ko aljanna. Hay huunde alaa ko men faalaa sinaaji. E hino ɗo. Hakke ko hawni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Maza abqayta li ahlika ya Aba Bakr?" Tawi ɓe ndaari hay huunde lutta. Hay fittirɗi ɗin, tawi fop ari. Wureeje defirɗe fop addaama. Hay huunde alaa ko lutti ɗo. Binngaaji e kuyerje fop, hay paatuji gosorɗi fop o addi o walliniino ɗo. Ɓe ni kala dépense ɗo no mari aljanna. Kono ɗaɓɓata ɓuri aljanna. Alaa. O abqaytu lahumullaha wa rasulah. Mi accanii ɓe toon Allah e Nelaaɗo makko. Ɗum lanni. Ko aljanna men faala. Si min heɓoyi toon, haray min hetti fof. Kala ko goɗɗo faɗi e hoore o aduna, si a faɗaari l'islam, haray alaa hay huunde ko faɗuɗaa. Kala ko goɗɗo heɓi e hoore o aduna, kala ko heɓuɗaa, hara laamoy Maison Blanche, si a heɓaari l'islam, anndu alaa hara hay huunde ko heɓuɗaa. Fii honɗum? Fop o accee ɗo. Wa ma hazihi al-hayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Bi shart, law kanu ya'lamun. Si tawi hara hiɗen anndu noon, wo en perdintaano tanji meɗen fii ɗaɓɓugol ko lannata, ronken ɗaɓɓugol ko luttata, ko heddoto. Oɗo ko ni, wa infaqu mali alayk. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni, awa mash. Ɓe fanki. Ɓe inni, ya Umar, maza tuhibbu min ad-dunya? Ndaare sahaaba ɓen, sey yi'ay e nder ɓe fof maɓɓe, ko hombo wonata toon fii miɗo faalaa jawdi, miɗo faalaa ɗum ɗo. Oɗo kadi ko honɗum o inni? Wo goo, amrun bil ma'rufi walaw kana sirran. Yamirgol ko moƴƴi, hay so tawi ko e gunndo, kono mi yamire. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Yo wonu e meɗen, haɗayɓe ko boni, yamira ko moƴƴi. Oɗo noon, Seydina Omar ko neɗɗo suusunooɗo. O inni o kankani mo faalaa tigi tigi on, ko ɓuri e yiɗde o aduna ɗo, ko yo won hara ko waajotooɗo. Wo ɗiɗi on, wa nahyun anil munkari walaw kana jaharan. So yii kay goɗɗo no waɗa ko ellini kon, hay so tawi ko kene pettan, o yettoma goonga o. Ɗum inni qulil haqqa walaw kana murra. Wowlu goonga on, hay so tawi goonga on himo haaɗi, himo metti. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wa in lam yastati fa bilisani. Wa in lam yastati fa biqalbi. Wa dhalika ad'aful iman." Si goɗɗo e mo yii ko añinaa ko, yo wayrir ɗum ɗon junngo makko ngon. Ɓeynguure maa nden, ɗum ɗo hara fillaaki, hara mi yiitaa ɗum ɗo ka galle ga. So o waawataa ɗum ɗon, fa bi lisaani, ko ɗenngal makko ngal. Ɗum ko karamokooɓe ɓen woodani, waajoɗaa bil hikma wal maw'izatil hasana. Si ɗum ɗon newataako, fa bi qalbi, ko ya aƴu ga, añaa ga. Hara hino waɗeede, kono Allah no seedtani ma pellet, a yiɗaa, a weltora, kono a maraa doole woni. Nelaaɗo maaki, "Wa zalika ad'aful iman." Wo ko ɗum ɗo ɓuri lowde e iman. Hara hewti ka dernier degré, kono la hawla wala quwwa. O ɗo non mo inni kan kadi ko yiɗi, mo yiɗi hamirgol ko, yamirgol ko moƴƴi kon, hay si tawi ko e gunndo. Haɗugol kadi ko boni kon kadi, hay si tawi kadi ko e kene pettan. Wo tammun kun ko honɗun kadi, wo qawlul haqqi walaw kana murra. Wowlugol goonga hay si tawi hara himo haaɗi. Ko ɗiɗo tati Seydina Umaru kañum kadi o suɓino. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe iwi ɗon, ɓe arani Seydina Usman, Zunnurayn, jon annooraaji ɗin ɗiɗi, sifa makko alaa e sahaabaaɓe ɓen fow. Ko oɗo pet resi ɓiɓɓe Nelaaɗo ɗiɗo. O jombi on no neene Ruqayya. Ɓe wondi haa on ɗon faati. Nelaaɗo ƴetti, okki ɓe kadi miñan makko. On ɗon kadi faati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fesi. Ɓe inni, "Si no meɗen luttirno goɗɗo, la zawwajnaka ya Usman." Si ɓe luttirno ɓiɗɗo jiwo goo kadi, mi okketeno. Enen non, so tawi ka men ga goɗɗo jombi goɗɗo, ɓeyngu makko maayi, o jombi o maayi, ina ko nooroojo. A heɓtata ɓeyngu hannde kadi. Min ko kalam, ma anzalallahu biha min sultan. Ko piiji tawata alaa ɗuma. Allah wondirino oɗo maaye maaye. Ko warata ko lannu balɗe, wonaa nawna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Si balɗe goɗɗo lanni ɗo, jooni lanni, lanni, ɓe o maaya. Ɗa waawi mo wowu jombude ɗo rewɓe 100, ɓe fof ɓe maaya kama. Na problème non. Maayi, maayi, maayi. Si tawi lajal ngal ngal timmi, ɓeydotaako. Si tawi ngal timmaali, pellet hay huunde kay goɗɗo waawaa ɗoytude. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Sayyidina Usman, kanko ɓay o lanndaama, "Maza tuhibbu min ad-dunya, Usman?" Qala radiyallahu anhu, "It'amu ta'am." Ñammingol ñaametee. Kanko ɗum ɗo fuɗɗori. Jawdi no woodi. Ni'mal mal fi yadi rajulin salih. Moƴƴi jawdi. Si tawi neɗɗo woni kuloowo Allah, a heɓi kulol Allah, a heɓi woni julɗo haqqan. Jawdi ɓeydike hoore ɗon, a heɓay aljanna aduna, a heɓay aljanna laakara. Fii honɗum hara hiɗa anndi ka jawdi ndi waɗete. Kono buy heewi, si jawdi ndin heɓi tun ɓe beway, ko jawdi ndin wonta sabu ko ukkoy ɓe yawmal qiyama. Man lam yubali min ayyi babin min abwabil, min ayyi babin ya'kulu min haramin aw halalin, lam yubali Allahu min ayyi abwabin nari adkhalahu yawmal qiyama. Si goɗɗo suɓaari ko ñaamata kon, no dagi ma dagaaki yo heɓo tun, Allah kadi suɓoyta yawmal qiyamati dambuɗe yiite ɗen ka o naadiroyta mo. Ka o fewndoroyna tun ukkiree mo ton hannde kadi. Parce que o suɓaano, min kay mi suɓata, ko yiite woodani. Jooni non Seydina Usmaan o wi'i, wo ko it'aamu ta'aam, ñammingol ñaamete. Wo ɗiɗi on, wa ifsaa'u salaam, e saakitugol salminaango. Lamma hadara nabi sallallahu alayhi wa sallam, lamma wasala ila al-Madina, fa awwal ma bada'a bihi bina'ul masjid. Wa qala, "Ayyuha nnas," lam yaqul, "Ayyuha al-muslimun wala al-mu'minun." "Ayyuha nnas, afshu salam, wa at'imu ta'am, wa sallu bil layli wan nasu niyam, tadkhulul jannata bis salam." Piiji tati. Nelaaɗo ɓay ɓe hewti Madina ko ɓe fuɗɗori taw, ɓe ni ko onon yo yimɓe. Ɓe innaari ko onon yo gomɗinɓe. Parce que hari fof hino jilli. Ɓe inni wo afshu salam, saakite salminaango hakkundeeji mooɗon. Ala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama baynakum. Ene on accata mi yeeto on huunde, so on waɗii nde hakkundeeji mooɗon, on yiɗindiray, wo saakite salminaango hakkundeeji mooɗon. Yimɓe si ɓe hiwrondirde, hiɓe noddindirde, ɓe yiɗindiray. So on waɗii ɗum ɗon, tadkhulul jannata bis salam, on naatoya aljanna hara hiɗon hesi. Ɓe inni wo afshu salam wa at'imu ta'am, ñammine ñaametee. Neɗɗo yo wonu okkoowo, yo wonu dokko, wata wonu wudduɗo. Yo wonu okkoowo. Mawɓe ɓe maakay, kala ka gorohum ma yaari, gerehum ma iwrataa ɗon. Neɗɗo so woni okkoowo, Allah subhanahu wa ta'ala o hiway mo, danda mo, dandana mo. Hay noori ton ka ɓe maaki, "Dawu mardakum bis sadaqat." Ñawndire nawnuɓe mon ɓe sabu ittangol ɓe sadaka. Neɗɗo so ittay sadaka, anniyo ɗum no mari nawnuɗo, anniyoɗa sadaka laaɓuɗo, waɗa ɗum ɗo. Anniyoɗa ko li wajhillah, jonna neɗɗo ɗonɗaɗo. O inna albarka, jazakallahu khairan. Hara ɗa fiɓi anniya ko fii Allah ndikkinane nawnuɗo ma on. Allah ndikkinay mo bi iznillah. Ko ɗum Allah inni, "Innama nut'imukum li wajhillah. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Famaza kanat natija? Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ko résultat on? Ɓe ñamminiri fii Allah, ɓe okkiri fii Allah. Résultat ko on wari, Allah on dandi ɓe bone ngal ñalla ngal ɓe hulno fii muɗum. Ndaare fe on ɗo no yaasi wuli. Ko moye ɓe waawi daraade e ɗum ɗo hara no ɓoora haa laaɓi boy. Hiɗa rondi dolle ma fow, bagage ji ma fop. Si innama ɗon ɗo, fe on ɗo an e ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma ɓe kala ko woni ka suudu mon fop, yon haɓɓo rondo ɗon, daro ɗon e nge naange. Hara hay mora hum gaara ala e ɓalli mo ɗon. Ko hombo e meɗen townata ɗum? Ɗum ɗo le ko naange aduna ni. Naange aduna. Ko nge non yewtoyte adde e salaaji meɗen yeru embere sogona. Musidɓe julɓe tedduɓe, hara ɗa rondi ɗon golle ma ɗen. Ko fenuɗa, ko wujjuɗa, ko jattuɗa, ko toñuɗa, ko ndaroɗa ko harmi, jawdi ma laaɓundi e dagiindi, no heɓirɗa non fow, bagage wi ma ngin fof, e bagage ɓeygure ma fof, hara hiɗa rondi ɗum ɗo. Ɗum ɗo alayni yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Ñande yimɓe ɓen fof daroyɗo yeeso joom. Ɗon anndi ko balɗe jeelu darete ɗon? La. Ko duuɓi 100. Duuɓi 100 ɗin kadi ko duuɓi 100 kontaɗi laakara ɗin. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ñallal gootal laakara no fota duuɓi 1000 aduna. Jooni noon si tawi toon ko duuɓi 100, ñallal gootal ka ko jelu, ɗum ko jelu hawroyta. Ko anndi ɗum wonko subhanahu wa ta'ala. Gooto suusata kadi wowlugol kadi. Ko ɓurata welde Allah subhanahu wa ta'ala o fof e hoore o aduna ka wonɗen ɗo. Ko ya bonnu haa gayna, inna Allah mi bonni, mi torike ma accana. Allah inna mi accaniima. Ko ɓurata mo mettoyde fof yawmal qiyama ko si goɗɗo fewɗo inna accana. Neñande ɗum ala. Awalam nuammirkum ma yatazakkaru fihi wa tazakkara wa ja'akumu nazir. Ene mi accanano on tan, heɓuɗon duuɓi buy. Heɓuɗon kadi waaju. Si goɗɗo yehi haa tawi hoore makko hino ɓawluno kir, yehi haade fuɗɗike ɗum rawnirde seeɗa. Ko wonno ɓale wonti dane, ko wonno ɓale wonti dane. Hari ka fuɗɗoode ko dane on kontete. Yehi haa hannde kadi ko ɓale on kontete. Ɗum waajarima. Wa ja'akumu nazir. Pour yari hannde kadi. Leeɓol ɓawlunongol ngol yehi ngol gerdi e aduna. Ɓe gerdi haa tawi ko ɓe ngol rawna. Ko rawnini ngol kon musiɗɗo jilɗo tedduɗo wattan hakke. Wona mere. A yiyay ɗo ɓiɗɗo ma heɓa ɗo e juuɗe ma ndaara o, hiɗa anndi ko ñande e heɓa. Hay yumma makko ñande heɓa hara hiɗa anndi. Yaha haa tawa paykun ko nene mum heɓano e juuɗe mum hannde, te yaha hannde kanko tigi hoore makko rawni. Ɗum waajari ma goɗɗum. Ɗum no haani waajude bani Adama. Ko yehi haa wayli ɗum ɗon kon, ɗum no haani ma waajude. Ko ɗum wiyetee waaju. Jooni noon, oɗo inni ko it'amu ta'am, ko ñammingol ñaamete, wafsu salam, e saakitugol salminaango, wassalatu bil layli wan nas niyam, e juulugol jemma hara yimɓe ɓen fof hino ɗaani. Ko ɓuri sattande en kon, sharaful mu'min qiyamuhu bil layl, wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Teddungal julɗo ko immagol naafa jemma. Mo ko baata wonu jemma fuu timmuɗo, ko alda e nganto hara no hira. Immo heɓa sey ko darɗe ɗiɗi. Afdalu salati ba'da al-mafdura, ba'da al-mafruda, salatu layl, salatu jawfu layl. Ko ɓuri moƴƴude e julde ɗen fof, si waktuuji farilla ɗi feƴƴi, ko julde naafaande jemma. Lanndi non hoore ma, ko balɗe jelu, ko darɗe jelu, ko laabi jelu naafata jemma ka suudu. Lannduɗaa ɗon hoore ma. Alaa ko jalbinoyta qabru goɗɗo yawmal qiyama so maayi, ɓuri ko naafayno jemma, maa ko ittayno sadaka, maa ko janngayno Qur'an, maa ko ɗoftino neene e baaba. Ko ɗiɗo. Jooni non ngoɗo inni, himo yiɗi piiji tati, ñammingol ñaamete, e saakitugol salminaango, e juulugol jemma hara foppo hino ɗaani. Si ɗum no feƴƴi, anta ya Ali. Jooni en feƴƴi ka Abubakar, en feƴƴi ka Umar, e ka Usman. Anta ya Ali, maza tuhibbu min ad-dunya? Fa qala Ali radiyallahu anhu, ikramu dayf, teddingol koɗo. Ndi ngaari diina ɗo, ɗum ɗo fuɗɗorna. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Fa kana min adati al-arab qabla al-islam, kanu yukrimuna wa yuhsinuna ila dayf. Arabuɓe no joginoo jikku gooto avant l'islam arde, hiɓe teddinayno koɗo. L'islam on kadi ari sembini ɗon kadi. Ɓe maaki wo kala e mooɗon laatiiɗo hino gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde, wo yo teddin koɗo makko on. Koɗo ko teddinteeɗo. Ndaaree Annabi Ibrahima alayhi salam, o yahayno o ɗaɓɓoya hoɓɓe o adda. Ko e nder ɗum ko o ɗaɓɓoyta kon haa o heɓi hoɓɓe nden ñande tawi ko malaa'ika. Kono o waɗɗoyi ngaari, ngaari ndin o hirsi ndi heña hannde kadi o naati ka fuuru o juuɗi haa o moƴƴi o ɓannani ɓe. Kono so tawi bani Aadama ɓannanaama teewu sifa ɗum ɗon, o ñaamaari, adday doute kisan. Fa awjasa fi nafsihi khiifa. O wi, "Ah, no maapini lan dey. Ngaari no hirsa, naaɗa juɗa haa fof no timmi. Ɓannana ɗum ɗon goɗɗo inna o ñaamata." Haray no woodi ko waɗi ko. Qaalu la takhaf. Ɓe wata hulu. Menen ko ɓe nulaaɓe Joomi ma, menen ko ɓe malaa'ika, ɓe ñaamata. Teddungal ɓuray ɗo. Ɗum ɗo wiyetee teddingol koɗo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kala e mo laatiiɗo hiɗa gomɗini Allah e ñalaande sakkitiinde, fal yukrim dayfa, yo teddin koɗo makko. Wa fi riwaya, fal yuhsin ila jari, yo moƴƴo e kawtal makko. Wa fi riwaya, fal yaqul khayran aw liyasmut, no goyni yo wowlu ko moƴƴi, ma ɗum o deƴƴa. Wa qala ta'ala, wa qulu linnasi husna, wowlane yimɓe ɓen kadi haray ko ko moƴƴi. Jooni non, Sayyidina Aliya qala ikramu dayf. Wa thani as-sawmu bis-sayf. Subhanallah. Hoorugol ceeɗu. Hoorugol e ley ngee naange ɗo. Fewndo ɗo hay si a hoora haray ɗa maapodi hoore ma. Yaray ndiyan haa ronka. Sayyidina Aliya kanko non o inni, wo teddingol koɗo himo yiɗi ɗum. Ikramu dayf. Wo ɗiɗi on, as-sawmu bis-sayf. Hoorugol saaga ka haatini e wulugol, fii lettugol wonkiihu makko kun, fii yo kun anndu hikun mari golle ka qaburu e yawmal qiyama. No woodi e meɗen intiiɓe ko julɓe, si suumaye feƴƴi, lutti suumaye, heɓata ñallal gootal hoorangal fii Allah. Naneno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki ko, "Man saama yawman fi sabilillah," kala hooruɗo ñallal gootal hara ko fii Allah, hara hay ɓeyngu ma, ma moodi ma anndaari hiɗa hoori ngal. Zahzaha Allahu wajhahu, wa fi riwaya, ba'ada Allahu wajhahu anin nari bi zalika al yawmi 70 kharifa. Sa woori ñallal gootal fii Allah, Allah woɗɗintinoyte sabu ngal ɗon e naatoygol yiite jahannama, embere ka yaarete duuɓi 70 laakara. Sa heɓi noon balɗe ɗiɗi, ba sa heɓi balɗe tati, hooraade hara ko fii Allah. Hara na suumaye tun, goɗɗo na suumaye tun o haani hoorugol. O haani hoorugol hara hina suumaye. Fii eltugol wonkii makko kin kadi. Hoorugol kan no wondi e cellal. Suumu tasihhu. Suumu tasihhu. Hoore, so hoori tun kadi Allah jonnay on cellal. Ko ɗum so yi jooni en ñaama e lebbi 11, Allah addani en lewru wooturu, tawata ndun lewru ɗon hannde kadi ko hoorugol, ko fii yo wonani en e cellal ka ɓanndu meɗen. Asalis, qala darbul aduwi bis sayf. Seydi Ali wi, wo tappirgol keefeero on, gaño makko on kaafa, ɗum no wela mo. Ko ɗum woni waɗugol jihaadi fi sabilillah. Kanko o yiɗi piiji tati. Goo on ko honɗum? Teddingol koɗo e hoorugol saaga ceeɗu, tammunno kadi e haɓugol kadi. Kanko ko ɗiɗo tati wonno ko o yiɗi. Ɓay non o woli ɗiɗo haa gasi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Amma anta ya Aba Zar." Aba Zar, an kadi, "Maza tuhibbu min ad-dunya?" Nanen o sahaabaajo ɗo kadi. Isma'u maza yaqulu Aba Zar. Qala awwalan, "Uhibbu min ad-dunya al-ju'." Miɗo yiɗi ko wiyetee kon heege. Ye, enen en faalaaka ɗum dey. Oɗo noon kanko ko inni o ko ɗum o faala few. Ɓe lanndii mo noon ko fii honɗum? Limaza? Liyariqqa qalbi. Ko fii yo ɓernde an nden jeeƴu, nde hoya, nde jippito. Ɗiɗi on ko honɗum? Wal marad. Ye, wo mo yiɗi kadi nawnugol. Anna cellal faala, o inni hi, wo mo yiɗi wonde hara o nawnay. Ɓe lanndii mo kon fii honɗum? Wo liyakhuffa zambi, ko fii yo bakkaatuuji an ɗin yaafe. Si goɗɗo o nawni, ka o nawni ɗon iman makko on ƴaway ɓuri si tawi himo selli. Si goɗɗo o nawni ɗon wali no yawma ka labtaane. Ɓeyngu makko ari ndaari mo hooti, ɓikkoy ko ari ndaari hooti, siɓɓe ɓe fof ndaari hooti. Ɓe inni jooni en bimbi, o lutti kanko tun e dankun kun ton. Médecin ɓe ɓe yehi to waalike kanko tun, iman makko on ƴaway. O inni, "Ta si mi yaltay ɗo. Salaje si mi yalti ɗo, ko ɓe lanndino ko fii juulirde ɗi fof mi wallinoyay." Ko ɗin tun o miijoto. O yalta tun hannde kadi o anndita fii étage o kadi, miɗo fuɗɗinoo de troisième dal, han jooni o lannaari. O yii. Jooni noon si goɗɗo himo nawni, ɓeydey. Ko ɓuri heewde e karamokooɓe ma annabaaɓe ɓe nawnay si tawi ɓe maayi. Ko fii honno si goɗɗum muusiima, ma yusibul mu'min, alaa hay huunde ko waawata heɓude julɗo, hatta shawkata yusakuha, illa kana zalika kaffaratu li khataya. Hay si bullal cukkiima ɗo, a inni qaddara Allahu ma shaa faal. Allah hoddiriino ngal ɗo cukkay lan. Anndu bakkatuuji maa ko yaari ɗo. Na yo goɗɗum muuse, koyngal maa ɓuuta, junngo maa ɓuuta, yitere maa ɓuuta ɗo, reedu maa muusa. Inna, a, kaka ɓeyɗaa mi ñaama, ka Alhaji Samba ɗaa mi ñaamoyno. Mi anndaa si ɓe waɗaali lan. Ko siinaa biro am, ko yaayi am, ko bappa am, ko kaawu am, mi anndaa si na ɓe ñammile lan geri lan. Laa, terto ɗum. Terto ɗum. Hay gooto waawataa ma gerude. Mo waawi mo noon immaade fii woni sabu ko Allah lettiroyam. An kadi o jarriba ma ndaargol so a jaɓay. Wonde ma ko immorde ka Allah. Fow. No woodi ka hadis ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis: "Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." Wo sa toroto toro Allah, sa ɗaɓɓiray ballal, ɗaɓɓira Allah ballal. Wo anndu, si mofte ɗen fof mooɓondiri, fii yo ɓe nafe piihun gootun, ko fotata e tuggande meselal, tawa Allah winnanaano ma kun ɗon. Ñande heɓuɗaa balɗe 120 ka nder rennga yumma ma, ɓe waawataa ma kun nafude. Ko yiɗɗon lan ɗo, ko yiɗɗon lan, o waawataa lan jonnude ko Allah winndanaa lan. Walaw ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Si tawi kadi aduna Allah on fof, adiiɓe e sakkitiiɓe, yimɓe e jinna, moƴƴuɓe e bonɓe, fof mooɓondiri fii yo ɓe lorre piihun, tawata pellet Allah hoddiraali kun ɗon. O winndaano kun ɗon kun heɓete. Ñande heɓuɗaa balɗe 120 ka nder rennge yumma ma, wo ɓe fof maɓɓe ɓe ronkay. Wo karambi ɗin ɓantaama, ɗeri kuuɗe yooriino. Mawɓe ɓe maaka yewtere wondude e tawhiid. Ɓe wine ɓe tawa wo fodoore taw bindi yooriino. Ko tawhiid laaɓuɗo, kono en alaa mo e taskaade. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓe. Jooni non, oɗo ko ɗum non o inni, wo mo yiɗi kanko nawnugol. Tammun ko honɗum? Ana uhibbul mawt. Ye, oɗo ko problème ji tun addi. Goo goo woni mo yiɗi heege, ɗiɗi on himo yiɗi nawnugol. Tammun ɗo o mo yiɗi mayde kadi. Ɓe inni ko fii honɗum ya Aba Zarri? Wo li alqa rabbi. Wo ko fii yo mi yiidoye joomi am. En ɗo gooto ɓe faalaaka noon yiidoygol e Allah. Parce que a waawataa yiidoyde e Allah a maayaani. Kala mo inɗaa ɗo yo Allah ware. Cheikh Baylo ɓe ñaaway ɗum ɗo haa hitaande lanna, hara tigi taw ɓe gaynaani. O ronku ko yelanoo lan si wonaa mayde. So a yii goɗɗo hulii yiidugol e président de la république, si tawi goɗɗo innaama ɗo jooni o maraa kaydi Portugal ɗo, innaama no ministre de l'intérieur on, jonnayɗo kaydi on, aray juula ɗo janngo. Kala yiiduɗo e makko mo tawi ka okkoray kaydi. So a yehi hannde a ɗaanoytaako. Fii wata weeto. Jooni non Allah, ko kanko mari yiite, ko kanko mari aljanna. Ko honɗum gañanta yiidoygol e Allah? A heɓataa aljanna si naa o yiidu. Jooni non si goɗɗo yiɗo jooni yo Allah ware. Ye? Non, non, ngayngu hatti. Alaa ko yelanoo lan tigi tigi o si wonaa mayde. Ko ɗum neɗɗo so yehi haa o ɓittike hewti nokku goo, naa yo toro yo Allah, yo Allah waru mo. Ko yo inno, "Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li." Allah, mi torike ma, wurnam fodde ɗan ngurnam no moƴƴani lan. "Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li, wa tawaffani iza alimta al wafata khayran li." Ñande annduɗaa kay ko laakara o moƴƴani lan, Allah, mi torike ma naɓan nden ñande. Goɗɗo no haani toraade ɗum ɗo. Naa ko duuɓi buy woni ko ɗaɓɓaa kon naati. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no heewunoo toragol, "Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila arzalil umur, likay la a'lama min ba'di ilmin shay'a." Allah wata wurnan, yiya haa hara hewti hannde kadi, ko liile naaɗe, liile yaltine. Haray fota. Hara ko woni o hannde kadi a wonti boobo. Hurgo njano hundo, hurgo tosoogo fop, hannde kadi ko ɓikkoy ma e taaniraaɓe ma tun woni ko wallay ma. Haray ɗum labaaka, ɓurnaa ɗon ɓe moolotono ɗum. Ɓen yo Allah dandu ɓe ɗum, enen kadi yo Allah dandu en sifa ɗum. Ngurndan men ɗan, ɗan juuti, ɗan raɓɓiɗi, yo Allah waɗu barke e majjan. Ko ɗum woni ko torotoɗen hannde kadi. Ko ɗum torotoɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ne maaki non, ko duuɓi 63 Nelaaɗo wuuri. 63 ans ɓe wuuri. Asha Nabi sallallahu alaihi wasallam 63 sana. 53 fi Makka wa 10 sanawat fi Madina. Ɓe woni Makka duuɓi 53, ɓe feri, ɓe seeni Madina, ɓe waɗi ɗon duuɓi 10. Ɓe faatori duuɓi 63. Onsay ɓe maaki, "A'maru ummati ma bayna 60 wa 70, wa qalla man yujawizuha." Ɓe inni ngurndan mofte maɓɓe ɗen ko 60 haa 70. Wo fanɗi haa fanɗi, yawtoyayɗo yeeso to. Hay sa yawtoyi yeeso to, nden hewtoya tawa hannde kadi haray fayda ko bonus wonɗa hannde kadi. Hara piiji ɗi fof ronki. Kono sa ƴettima tawata ka haaruma a cellal ɗon, hara fewndo ino foti. Ko ɗum haani. Kono si yehi haa hannde kadi fof ma foti e ma. Hay si ɓe woola ɓe ni haa tigi tigi ko yo Allah hoynan mon tun jooni ko woni o e mum. Ko ɗum ɓe faani ko yo Allah ware. Ko ɗum woni non, yo Allah hoynan mo ko woni o e mum. Hara ɓe maapodii e ma musiɗɗo. Jooni non si hewtii hannde ɗon, hannde kay tawi a ɗumannanooki hay huunde. Jawkoy koy heɓunoɗaa koy a waɗaano koy kay Alla yiɗi yarli. Ɓikkoy koy e rewɓe ɓen fuɗɗike piirude fii makko hay a maayaari taw. Honno, fa maza taqulu li rabbik? Honno wi'oytaa Joomi ma? Jooni non oo ɗoo Aba Zarr o inni, wo kanko mo yiɗi ko wi'etee kon alju'u, heege. Ɗiɗi on, wo ko fii honɗum? Wo ko fii yo ɓernde makko nden hoyu. Tati on ko honɗum? Wal marad, e nawnugol. Ko fii honɗum? Wo fii yo bakkaatuuji makko ɗin yaafe. Tati on ko honɗum? Al mawtu, ko mayde. Ɓe lanndii mo ko fii honɗum? Wo li alqa rabbi, ko fii yo mi yiidoy e Joomi am. Yo Alla hollindino en e Joomi meɗen hara mo yarlanii en. Wa ba'da zalik, nazala Jibril alayhi salam, fa sa'ada ila samai summa nazala wa qala, ana uhibbu min dunyakum thalas. Subhanallah. Jooni non ɓay Abubakar wowli, Usman wowli, Ali wowli, Aba Zar wowli, Sayyidina Jibril kan kadi o tippi kadi, o inni, min kay miɗo yiɗi min dunyakum thalas. Piiji tati pet. Honɗum? O inni wo go'o, wo tablighu risala. Ballagha risala wa adda lamana. Wo yottingol ko wi'etee kon nelal ngal, ko Alla nuli mo kon, ko kanko woni aminul wahyi on, wo himo yiɗi ɗum ɗon. Wo ɗiɗi on ko honɗum? Ada'ul amana, tottugol ko wi'etee kon hoolaare. Hala no o jonnira non nelal ngal, ko non kadi o yottinirta nelal ngal, hara o ɓeydaari hay huunde, o ɗuytaari hay huunde. Wo tati on, wa hubbul masakin, e yiɗugol miskinɓe ɓen. Jibril kan kay ko ɗum ɗo pet o suɓi e nder aduna. Yottingol nelal ngal, tottugol hoolaare nden, e yiɗugol miskinɓe ɓen. O faalaaka hay huunde ɓuri ɗum ɗo. Wa ba'da zalika, sa'ada Jibril ila samai. Jibril on say o ƴeewi kadi ila Rabbil Izza, ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni ɗum o scénario ɗo fof feƴƴi ka hoore leydi ga. Allah kanko ɓuri humpidaade, himo jenti. Allah subhanahu wa ta'ala kanko inni, "Ana uhibbu min dunyakum thalath." Nane ko Abubakar wi'no hino yiɗi goɗɗum. Fil bidaya kana Abubakar, wa thani Umar, wa thalith Usman, wa rabi Ali, wal khamis Aba Zar, wa sadis Jibril alayhi salam. Amma sabi wal akhir fa rabbuna rabbu samawati wal ard, qala ana uhibbu min dunyakum thalath. Awwalan, lisanan dhakira. Ɗemngal jantotoongal innde Allah. Wala yazalu lisanuka ratban li zikrillah. Wata ɗemngal ma ngal seeru hingal loppi e jantagol innde Allah. Kana min du'ai nabi sallallahu alayhi wa sallam, kana yuksiru min qawli, "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Ɓe hewno dororgol o du'a. Allah, mi torike ma wallam hebbingol jantagol fii ma e moƴƴingol dewal ma ngal kadi. Ko ɗum heɓɓinano hewno du'agol ɗum ɗo. Wa qala subhanahu wa ta'ala, "Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Ɓen jantotooɓe innde Allah, haray ɓe dari, ma hiɓe jooɗi, ma hiɓe waali. Alhaali maɓɓe on no woniri o, ɓe wowlay fii Allah. Si moko ba jooɗi haa o fokkiti immagol, o inna bismillah, o immora ɗum. Si mo jooɗaade, o inna bismillah. Si mo yaltude ka makko, o inna bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Inda al khuruj min al bayt. Wa inda al awda yaqul bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. So hewti ka suudu makko, o jannga ɗum ɗo. Wa inda an nawm, bismika allahumma amutu wa ahya. Allahumma qini azabaka yawma tub'asu ibadak. Hadha huwa zikrullah. Wa inda ad-dukhuli ila al-khala, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wa inda al-khuruj, ghufranak, alhamdulillahi allazi azhaba anni al-adha wa afani. Wa inda az-zihabi ila al-masjid, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura, ila akhiri ad-du'a. Wa inda dukhuli al-masjid, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba fadlik aw abwaba rahmatik. Ɗii ɗoo woni jantagol innde Allah. Goɗɗo ko yo janto innde Allah fi kulli ahwalihi wa ahyani. No ka wonɗaa woo, ka wonɗaa, a wowlay innde Allah, jantoɗaa innde Allah. Seede muɗum, si ɗa naatude ka hurgo, a wowlay innde Allah. Si ɗa yaltude, a wowlay. Goɗɗo hay si mo yottaade e ɓeyngu makko, o wowlay innde Allah. Ko honto lutti hannde kadi? Hiɗa naatude ka hurgo, a jantike innde Allah. A yaltii ka hurgo, a jantike innde Allah. A ɓoorike haa laaɓi, a ɓooranike sonnaajo maa on fii mbalndi. Ko yo a wowlu innde Allah. Bismillah, innde Allah. Allahumma jannibna shaytan. Allah, mi torike ma pottin sheytaane min e o ka men fof ka men sutii ɗo. Wa jannibi shaytan ma razaqtana. Allah, mi torike ma dandu kadi sheytaane si a hoddiri ɓikkon hakkundeeji amen ɗo kadi. Subhanallah. Hara na hoccagol ɗum piito ka nder ndiyam hannde kadi. Subhanallah. Kono hara hay ɗum ɗo an. Si tawi ɗo jooni o yi'e ɗo goɗɗo himo jomba ɗo waɗa mariage, mariage bombewi ni taw. Financier ɗo 5000 euros, 10 000 euros, fi mariage hunde wotere. Hara sa ɓanni o wonɗo e jombude, o wona ɗo e jombeede, o annda du'a hay gooto janngeteeɗo ñande ɓe yidata yidande heresere nden. Dare perdu. 5000 euros dépensama, o annda du'a, bismillah, allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana, du'a mo timma bindol. Ñande goɗɗo yidata e ɓeyngu makko pour la première fois ka aranum, ɗum waɗi ko hannda waɗde taw. Fii honno ko ngurndan kesan. Julnugol mo darɗe ɗiɗi haa gasa. Jogoo njubunduru makko nu, okkora mo ɓira o yara, jannga du'a on. Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabalta fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta fiha. E Allah, o ɗo ko ɓeyngu anni meɗen fuɗɗodaade ngurndan kesan yiidigal ka daganiila. Allah, mi torike ma kala moƴƴere ko waɗɗa e o, waɗu geɓal an e muɗum. Kala bone, so problème ji ko wonto, Allah, mi torike ma dandan, dandan. Kono hara hay ɗum ɗo a annda. Kono ɗa dépense 5000 euros, 10 000 euros. Ene heewa. Ñande kaari jombi, nden ñande goɗɗum waɗi ɗo. Fus waɗa ɗo sina perdi. Ko ɗum wiyetee khusranu dunya wal akhirah. Perdi aduna, perdi laakara. Si goɗɗo ƴetti ko ngurndan mum fof ko yangi 5000 euros, a dépense ɗum e jemma hun gootum pet fii mariage, tawata a annda hay du'a on ko honno jogorta ɓeyngu ma ka l'islam. Si ɓiɓɓe heɓike ɗon, honno ko seytaane yaltata ɗo. Fii honno on yiiday, on annda ko honno yiidirte, on ɓoorondira, on annda ko honno ɓoorondiraŋte, on yottondira, on annda hay ko honno yottondirte, on hay huunde na an hina kanko. Alaa ko ɓuri hulɓinaade, sinaa ko tawata hiɗen yawi ka diina, ɗen yawi l'islam. Jooni non misal gooto, Cheikh Baylo ɗo, ɓe teddini e mawɓe meɗen ɗo. Ko ɓe mari ɗo wo mbuuɗi, ko ɓe mari ɗo mbuuɗi. Ɓe soodoyta ɗo sortie 18 auto wi ɗo moolanaangi hannde kay ɓe tippo ko laawol ɗo ɓe mara permis. Ka waɗay. Ɓe mara assurance, ɗum suusay ɗon. A suusata. Kono a yehi ɗo mawɗo. Himo encadri ɓiɓɓe makko ɓen, ne'i mo. Ne'i mo haa hewti ka o resete. O ƴetta o ɓiɗɗo makko ɗo, o jonna ɗo goɗɗo mo annda ko wiyetee ko bihi basira. Hay huunde o annda. Ɓen mba bonni yangi ma. A bonni yangi ma. Jiwun kun a ne'i kun haa kun jandi, a ƴetti a jonni mo annda hay huunde. Saaji mawɓe men ɓen ɓe maaka e pulal, wo sa jonni kaŋŋe mo annda kaŋŋe, ko honno o wiyata? O lanoto ko sa yona e teenirde ma himpaare, parce que o annda valeur mum. Jooni non kun ɓay kun gorun ɗo kun annda hay huunde e l'islam. Kun jiwun ɗo kun annda hay huunde e l'islam. Ƴetten ɓiɗo ɗo haɓɓindira ɓe, inen humi dewgal hakkundeeji maɓɓe. Accident on ko tongata waɗugol hannde kadi ko ɓe yottondirde. Parce que gooto maɓɓe annda code de route. Jooni no oɗo ortowal sortie disin ko ngal laɓa o. Jooni na oɗo ortowal sortie disin ko ngal laɓa o. Gooto e maɓɓe wawata doginde. Jooni tippinaaɓe ka autoroute. Kono ɗum yaltoyta. Priorité hay huunde alaa. Ko accident lanca ngal heña hannde kadi. A men faalano en moƴƴu, moƴƴata few, parce que on ƴettaari précaution ji, asbaabuji ɗin fii no moƴƴira hannde kadi. Kono ɓay ko ɓiɗɗo bappa, ko ɓiɗɗo kaaw, ko ɓiɗɗo yaay, ko neene gooto, ɓe faala waɗde enɗan ɗan. Awa ƴettine sababuuji ɗin fof fii wono enɗan ɗan. Ko ɗum woni problème ji ɗin. Ko yanngiɗaa kon fof, ko ne'uɗaa ko ñoŋanama ka deɓi haa hewti ɗon, haray boni. Wonde kan no wona contraire o. Hara jiwun kun hino janngi haa kun jonne ɗo gori e annda hay huunde. Hay huunde annda. Jooni non go jiwo on suusata o hino anndi o waɗa annda, o wonay to waɗa inna o yawike mo. Ma gorko on no janngi haa ƴette kadi jonne ɗo sonnaajo annda bihi basira. Sa yi sabta sa yi sonnaajo no juula, hara daande makko hino yaltiti. O wattaaki hay soset, teppe ɗen fof no yaltiti. O fijay woni. O waɗa juulde, wallahi waɗa juulde. Sonnaajo so juuli, hara ko daande makko nden yaltiti ɗo, haray fala salata laha. Julde makko nden haray ala. Haray nde sella few. Nde sella. Jooni non mo ɓe ndaari jooni ko honno ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum ɓe ɓen juulira, so tawi ɗum hino timmi. A fewndo hino wuli ƴettugol tigga on ɗum haɓɓa ɗo hannde kay. Ɗum ko honɗum nafata? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam qala, "Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, dakhalat jannata rabbiha." Piiji nayi. "Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, ko dakhalat jannata rabbiha." Piiji nayi. L'islam on e ɗuuɗude few, son Allah subhanahu wa ta'ala on e konngol Nelaaɗo sallam waɗani sonnaaɓe ɓen piiji nayi. Woni wono so waɗi ɗiɗo piiji nayi, lanni hannde kadi aljanna on ka faalɗo o naatiroyto. Yo juulu waktuuji makko ɗin joyi pet. Kono hara ko e leer no juulirtee non, wondude e laaɓal e conci timmuɗi. Woni goo. Ɗiɗi, o hoora lewru suumaye makko ndun, so wonda e ella. Si mo wondi e ella, si suumaye mo feƴƴi, o yoɓitoya. Wo tati, o reena ɓanndu makko ndun, o suuɗa ndu. Wata gorko njanano yi'u ndu sakko mema, sina moodi makko. Wo nayi on, o ɗofto o moodi makko. Mo inni oɗo ko moodi an ni. Ko oɗo mi faala, ko oɗo mi yiɗi, ko oɗo mi suɓi e nder worɓe aduna Allah ɓen fof, ko oɗo ɓurani lan. Mi faalaaka hay e gooto anndalan ma humpitolan si wonaa o ɗoftoɗaa oɗo hattirde e ɗoftagol. Wo sa waɗi ɗi piiji ɗo nayi, ñande mayɗa o dambuɗe aljanna ɗe fof ka faala o naatiroyta. Kono piihoy nayi koy no sattani ɓe honno. Haray no hulɓini moƴƴa. Jooni noon wa akhiran, Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko ini wo ko faala e aduna fof, awwalan ko lisanan zakira, ɗenngal jantotoongal innde Allah. Ɗiɗi, wa qalban khashi'a, e ɓernde huloore mo. Ɓernde huloore mo. Joɗɗa ƴetta téléphone ma on hino mo ɗo. Ɗibba ɗon goɗɗum yalta. Hay gooto rentaama sina Rabbu samawat. Inna pellet ndaarugol ɗum ɗo hino harmi. Feƴƴina. Ɗum wiyetee kulol Allah. Kulol Allah, gooto rentaama. Mbuuɗi yalta, jawdi yalta, hiɗa anndi hiɗa waawi ɗi ñaamude, haray gooto anndaa si wonaa Allah. Inna ha, hay gooto rentaa lan ɗo, kono Allah pellet kanko himo renti lan. Ronkaa ɗi ñaamude few. Yiyaa ka debbo wirti, helaa gite maa ɗen, watta ɗon astagfirullah, hara yillitaari ɗe. Ko ɗum woni kulol Allah. An tun jemma, immoɗaa, salligoɗaa ko ɓuuɓi wo ko ɓuuɓi, maa ko wuli wo ko wuli, daroɗaa yeeso Allah. Inna Allah, ɗa anndi bakkatuuji an ɗin ɓuri lan. Hiɗa anndi ko mi faalaa ɓuri lan. Allah, mi torike ma yaaforan janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko tewi e ko mi falji. Hara hay gooto anndaa ɗum. Fewndo ko hattini e wulugol ɗon. Anniyoɗaa janngo bi isnillahi mi hooriray li wajhillah. Hara hay ɓeyngu an anndaari miɗo hoori, wonaa fere sakko goo. Ko mi hoori ko fii maa ko ibtihaa mardatillah, ko ɗaɓɓugol yarliyee maa o. Fii yaa weltano lan an Allah. Woodi e mawɗo gooto, mawɗo gooto, o hoori ko ɓuri duuɓi, duuɓi, hay ɓeyngu makko anndaa himo hoori. Kana wahidi cheikh, asa sanawat, sanawatu idda, kana yasuumu hatta zawjatu lam yakun yarif annaha yasuum. Ko honno gerdayno? Si weeti bimbi o fokkiti ka o yeeyoyta ton, sonnaajo on moƴƴina, hino ɗo itte kooƴe, o hina ella alaa, awa jooni ɓay mi leeti, jooni addu ɗo mi yoomo. Si mi yehi mi udditoy boutique on kon ma magasin on, on say mi ittay kooƴe. Sonnaajo on ƴetta jonna. Mawɗo on no hoori. So o yalti, o yehi haa ka hoore laawol, o ƴetta miskinjo mo o adi fodde, o ƴetta o jonna mo. Sonnaajo makko on to no anndi mawɓe yaadi ittirɗum kooƴe. O wona kadi ka place makko haa o taƴa. O hunto so o immo o arta. Nde mo hewta kiikiiɗe sonnaajo on inna hino ɗo hiraande, o ɓadda mo hiraande o ñaama. Ɗum ɗo fof ko suuɗugol gollal muɗum ngal e ko wiyetee ko yiingo. Hara nayi goɗɗo yi'ane, ko yo Allah yi'ane. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko janngata Qur'an, ko hoorata, ko hajjata, ko zakkata, ko jokkata enɗan, hay e gooto e musidal ma waawaama yoɓude ɗum. Hombo yoɓay ma ɗum? Ko Allah. Ko fii honɗum non hollanten golle meɗen ɗen mo yoɓata en, ronken ɗe hollude on yoɓoowo en? Ko fii honɗum gollanten gollal, hollen oɗo o waawaa en yoɓude, ronken hollugol gollal ngal on yoɓoowo en, ɗum ko Allah? Kono ɗum nafata. Mi ñawdoto jooni Cheikh Baylo ɗo, mi ñawdoto ɓe ɗo jooni 1000 euros. Mi juula fana, mi juula aransan, watta ɗon geeƴe. Mi ara mi tawa ɓe, ɓe addora ɗon, on ɗo Ceerno Samba ɗo, mina jooni, 1000 euros mo haaldunoɗen o, miɗo ñawli on, vraiment ɗi heɓaaki. Kono jooni mi juulno fana e alansara e futuro e geeƴe hanki. Jooni mi faala on ƴettu baraaji ɗum noon jooni hara yaafo ɗo 1000 euros. Ko mbo jaɓata? Hay gooto jaɓata. Jooni noon ko ɗum juulanta yiingo. Ko ɗum ittanta zakka yiingo. Ko ɗum ittanta sadaka yiingo. Ko ɗum nafanta jemma yiingo. Ko ɗum hajjanoyta yiingo. Ko ɗum jokkirta enɗan yiingo. Fus ɓe waɗanaa. Ɓe yoɓataama. Ko perdingol. Sa hollu gollal ngal yoɓoowo ngal on. Mawɓe men ɓe maaka e yewtere. Ɓe inna wo kamɓe ɓe naɓata ngiña maɓɓe ka maafataake. Sa rondike ngiña ma, naɓu ka annduɗaa maafirte ton. Si tawi no a ƴetti ngiña ma, o naɓi kan no mara maafe. Ko ɗum nafay ma. Ko ɗum woni wirtugol hoore mum. Jooni noon wirto e Allah. Bani Adam e Allah no serti. Laysa ka mislihi shay. Allah waɗay mo ɗo duuɓi, duuɓi. Ñande ko inna Allah accana, ko inna mi acci. O yaafo ma fof. Ko bonnoɗaa ko fof, o wattana ma moƴƴereeji kadi. Laysa ka mislihi shay. Sifa Allah alaa. Wa akhiran ayyuha sada. Ko honɗum Allah kadi yiɗi? Wa jasadan alal bala'i sabiran. Ɓanndu kadi, si ndu heɓii albalaw, ndu jarriboraama nawnaare, nawneede maa nawnireede, wo o muññoo kadi. Ka Nabiyullaahi Ayyuub alayhi salaam. Sifa Annabi Ayyuub, o nawnuno, jawdi lanni, ɓeynguure lanci, jawle foppo yahi. Duuɓi 18, 18 ans. 18 sana kana maridan. O no nawni. Woɓɓe ari inni Ayyuba alayhi salam, an ko annabaajo. An e Allah hiɗo weldi. Haɗi toroɗaa Allah no yo ittane o sonjaa ɗo. O inni, "E aray mi dullanii Allah. Allah okkiino lan cellal duuɓi 60. Miɗo selli, miɗo waawi, jawdi no woodi, ɓeynguureeji no woodi, rewɓe no woodi, piiji ɗin fof no timmi. Yo mi nawnu ɗo tun embere duuɓi 18, mi fuɗɗo wullitaade e Allah. Haray mi annditanaari Allah ko mi jonnunoo lan cellal ngol ton." Ndaaren non enen alhaali meɗen on. Goɗɗo so weeti ɗo jooni bimbi tun, tawi hoore nden hino muusude mo tun. Portugal ɗo fof ko annda e tigi tigi. "E, awa kaari no nawni, kaari no nawni." Fii yo yimɓe ɓen fof giddu, yahu ton hannde kadi, ndaaroygol mo. Subhanallah. Woɓɓe karamokooɓe goo, si wonii no lewru, lebbi ɗiɗi ɓe nawnaari, ɓe juula e darnde, ɓe fewta, ɓe inna Allah ko fii honɗum? Ko honɗum mi waɗi? Wonii lewru, lebbi ɗiɗi mi nawnaari. Fii honɗum goɗɗo so nawni tun, hara ko fii Allah himo anndi ɗum ɗon, yo anndu bakkaatuuji makko yaarii ɗon hannde kadi. Kono enen ko wullitagol ɗum sonja Allah hannde kadi. Subhanallah, na e huunde heɓoy. E, ɗum no wuli. Ii, nde lakkere ɗo, ko nde moƴƴani en fewndo. Wala yaf'alul jalilu illa al jamil. Allah waɗata ko haana. Kala ko Allah waɗi, wallahi summa wallahi, a tawi ko ɗum woni ko moƴƴi ko. Kala ko o waɗi e hoore ma, himo anndi kay hiɗa hanndi e muɗum. Imma o jarriboriima ɓay himo yiɗuma, ma o jarriboriima fii yaafagol bakkaatuuji ma. Kono kala ko o waɗu ma kon, anndu hiɗa hanndi e muɗum, heƴay kadi e ma kadi, hino moƴƴan ma kadi. Ko imma a anndi fewndo ɗon, ma a anndoy ɓaawo muɗum. Kono pellet, Allah waɗata hay huunde ko haana. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu en nani jaɓi. Fala uridu an utila alaykum akthar min hadha. Sawfa aqifu huna inshallah. Wa uwajjihu ilaykum khalis ash-shukr wa taqdir li husni istima'ikum, wa as'aluhu jalla fi ula an yaj'alakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Arju hadha huwa awwalu liqa, wa arju an la yakuna akhira liqa inshallah, in qaddara Allahu liqa wal baqa. Fa jazakumullahu anna wa lil islami khayra. Haray inshallahu, musiɓɓe julɓe tedduɓe, baabiraaɓe e karamokooɓe tooliiɓe ɗo hino ndaara lan, no jentii lan, suka mon, miññiraawo mooɗon, geɗal woɓɓe e mooɗon, no gasa taaniraawo woɓɓe e mooɗon, toolorɓe ka senngo ñaamo an e ka nano ɗo, e tooliiɓe yeeso an. Ko hannde woni goo on miɗo hewtude ɗo e leydi Portugal e o nokku ɗo, Faro ɗo. Miɗo tori Allah subhanahu wa taala yo fillito ñande goo kadi. Hara woni hannde arano, kono na hara ko sakkitii kon. So nanii ga goɗɗum ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on, ko immorde e Allah, ko Allah woni ko longini lan. Si faljere wonii ga wortande, fa minni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Haray ko min woni ko falji, ko seytaane kadi, haray Allah e Nelaaɗo makko no danndi ɗum ɗon. Yo Allah nanin on kala ko yaadi e deftere Allah nden, o newnana waawugol gollitirgol. Kala ko lonni ɗum ɗon, wata o nanin on, wonaa fere sakko o faamina, wonaa fere sakka ko newnana en gollitirgol. Yo Allah waɗu hara ko fii Allah mi yewtiri. Yo Allah waɗu hara onon kadi ko fii Allah woni ko jentorɗon. Yo Allah waɗu njoddi ndu invitaandu ko invituɗon lan ɗo, wona sabu ko okki lan, okki on, okki denndaangal mawɓe meɗen e julɓe meɗen fof aljanna. Toriki Allah eɗen jooɗii ka suudu makko ɗo e nder nde ñalaande ɗo, ñalaande alkamisa, ñande 15 mois d'août 2024. Yo Allah waɗu baraaji joddi nde ɗo, en fof meɗen ko okki en aljanna. Kala wonɗo e meɗen ɗo hara mo mari annde, ko waawi nde ittude o ko Allah, yo Allah ittan mo. Kala wonɗo e meɗen ɗo mari nawnaare, ma no nawnira, ko waawi sellinde o ko Allah, yo Allah ndikkin mo. No mooɓorɗen ɗo ni ka suudu makko ɗo, e nder kii nguli ɗo, yo Allah dandu en nguli yiite jahannama. Mi toriki Allah subhanahu wa taala, no wonirɗen ɗo ni tawata woɓɓe no mari feere, yo Allah ɓeydan ɓe, reena ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe. Kala wonɗo ɗo tawata feere nde yaaja, ko Allah woni okkoowo, yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Taway ɓe mawɓe mum faatike ɓen fop, yo Allah taw hara hiɓe e neweende. Luttiduɓe e mawɓe muɗum ɓe, yo Allah hum ɓoynidu e maɓɓe haa wawa so tawi luttay. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب. والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، من كل ضيق مخرجا، من كل بلاء عافية. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فاقبضنا إليك خير خزايا ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.